Jam nyalle mon bandiraɓe tedduɓe ko musidɗo mon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam Yoroyaɓe ari rendude e mon weltare ngam deftere men Jime Pular yaltude hande 15 lewru Nayɓuru hitande ujunnaje 2014 e nder wuro Paris laamorgo leydi Wala Fendo. Deftere nde en ginniri ɗum Jime katante leñol Kane rogere goo hitande ujunnaje 2014. En jetti noon bandiraɓe ɓoyɓe fomanade jime men kono en jaari o gorko mo Geno Rokki Wune ha woni sababu jaltugol mayre woni Ceerno Amadou Doro Basum mo cuuɗi men Cilon gonɗo to leydi Belgique. So tawi on gummanima yidde hebde e defte ɗe ade tawe Belgique to Amadou Doro Basum ande tawe e nder leydi Faransi to musidɗo mon katante leñol ande tawe e juuɗe Ceerno Samba Kuyate ande tawe e nokkuje kewɗe fodde jokkodiral men no wayi to bange noon cogguji ɗi kala jiɗɗo hebde hen ene wawi jokkodirde goto e ɓeɗo wawa newnande ɗum holno nde heɓorto e holno coggu mayre yarata. So tawi ko codowo deftere wotere ko buuɗi 6 euro, so tawi noon ko ƴettowo ɗiɗi lawol gotol ɗiɗi ɗe ko buuɗi 10, so tawi noon ko jiɗɗo ƴettude hen ene yeyta ɗum ene wawi jokkodirede yewtide hen. On jarama, deftere mon ari e nder jeesa mon yo gene waɗa